bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbotivi international, on mbiyama jaam walem oɗon jaam hiire mon jaam wiyete mon won nokkuɗi mbadi sikela sodurko Abdoulaye Hammadi Sara e ɗo yewtande on e kabaruji dembi ko wonno walla ko kewno walla ko jolno e nder nde ɗon yontere taw kadi ko kabaruji ɓurɗi tengtu tigirigui tigirigui e nder leydi Sénégal ha eko taari ɗum nder dunde Africa ha eko taari dunde Africa. koye nder ɗon sikala so tawi en kalis wiyama jombotiɓe international ma en jaa ha to nayyi hono Madina Gounas. Madina Gounas mo ganduɗa so wiyama noon haqqillaji fo dogata koye ceerno Alhaji Mamadou Saïd Ba radi Allahu taala anhu caggal nde o sosno oɗo en Dakar guel nden hay ɗum saaha en fuɗɗoro seeɗa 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 ha heewi ha heewi ha heewi machallah. ɗo wonanno ko almuɗɓe tokosɓe kamɓe seeremɓe kañum en tan mbaɗannoɗon daaro en jewta koyde hon gueɗe dine l'islam kadi eno ene mawna ene mawna ene laaya ene laaya ha yettiɗo en ha yettiɗo lamɓe ha yettiɗo yimɓe gummoto ha to banggue caggal leydi gara sa wiyama holko waɗata holko kewata mbiya ko yite oɗo ñalawma taw oɗo ñalawma kadi ko ñalawma mo ganduɗa oɗo ñalawma so wiyama oɗo ene ñalawma sikki ala jofa ɗon ko waɗande eɗon hakke balɗe sappo walla balɗe sappo e goho ñalawma o noon so wiyama ñalawma ayi ko waɗande ko ñande altine e tigui tigui duwawuɗi fo ene kewi ene mbaɗi fayide ko noon hollitama ñande altine nde ñande tanen ko nden tigui duwawuɗi e mbiyata kadi ɓuuri hewde ni yande no ko nden hono Daka o sakoto caggal nde fuɗɗiɗo ñande joyyi ɗo lewru ndu gonɗen koye nder mangel nden hayɗum saaha omo duumakel won hakke balɗe sappo walla ha e balɗe sappo e goho dendagal seremɓe gaari fofo noon waɗa koye gardagol hono ceerno Amatijani ceerno Amatijani Ba en torima jomiraɗo joom baɗe bawɗe o nde Allah jurnata gurdana makko kankoye dendagal julɓe taari ɗum ha eɓe taraki mo koye nder noon hollitamen wayno ko ñande aljuma ɓe mbi ala ko ñande asen nde ko ndero hirdi gam yaɓande to e nayyi e hono Daka o e nder ɗum noon kadi hollitama nde hirna nde e yogay e hono autoji walla yogay e hono werlaji no wayno ɓen noon keeɓi hen sekkude mo ni en jura jura ha to ne hono Daka e nder ɗon noon so wiyama Daka caggal kay nde ganduɗa 24 sur 24 heures waktu fof mo ganduɗa mo Allah waɗi sa yaltima yimɓe ne dari ɓe ene juula ɓe ene tima defte ɓuran Allah tedduɗo ɓe ena pooɗa jeɓe kurus noon foof gam miccade miijade mo yejjita ko ɗum woni ko wite hono Allah subhanahuwa taala no wayno ko ɗum ɗon tigui ni en e nder ɗonne kadi hollitama so wiyama gueɗe kewɗe sifade sifede e nder Daka sifete en ko wonande e kala ko fate hono walla kala ko fate hono rewɓe hay goto muggo hay goto yitata ɗon debbo ko rew worɓe meɓe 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 ha so tawi noon wonɗo debbo soyna hen andu ko nande koye galle kilifa o e wonande hono ɓiɓɓe muɗumen wayno ko ɓen ɗon gara toni hen ɓenne kadi hay goto yiyata ɗum hay goto seɓata yiyata ha seɓata yitata ha yiiya ɗum ɗon ko gueɗe ganduɗa teskali no fewi no fewi no fewi no fewi e nder hono Daka mo Madina Gounas. koye nder ɗon noon bandiraɓe tedduɓe en kaali no nane walla dibbi no nane wiyama e kala saaha yimɓe gummoɗo tan koko ummade Madina Gounas walla ɓe gummo Fouta oɗo saha no wayno ɓe mbawi ummade ha to banggue Fouta rew woni ndi gummoto ha to dendade leydi Mauritania ko wayno nowa sede ha to banggue nowa dibo e caggal ɗu wonne kadi ha to banggue Fouta o wayno kay heyɗe ne mbañen dawalile no wayno ɓeɗon foof batti loƴade kañum foof gara tawtore hawre Fouta Sénégal o hawre kadi banggue Gambia wonande guine Conakry wonande banggue o bang ha to banggue leydi wonande guine Bissau no wayno kamɓe foof eɓe gara notade ko wite hono ɗiɗo ene ñalli taw ɗon ñalli kadi ko ñalli alliyankuji ala ko halte ɗon so wona wi toon dinal islam nde ɗumɗon kadi hollita wonande ko yimɓe teski wiyama en wayno oɗo en ñalawma walla oɗo en nde ɗon balɗe sappo baɗoji ɗeɗo balɗe sappo baɗoji jafa ɗon walla balɗe sappo e goho ene wayno ɗum ɗon en mali Alhaji Macky Sall no fewi no fewi simo nde erto nde guila nde wonno ministre ha nde o yalti yettimo nde ministre nde dowuji ɗi ene laaya ene laaya ha jettiɗimo hannde ɗo arti wonande hono leydi ndi kala ko alda e paltore nden ɗumen en wayno kanko ɗo holliti waɗa jillu makko banggue o bang e leydi Sénégal omo fuɗɗio waɗa jilluji makko ɗo yettatno ko ardini hen o yeehi to banggue Tambacounda o hollitama ɗo ñande aljuma nde wayno aljuma ɓennduɗen wayno ko ɗon tigui o juulini hen kanko hono seeto makko molanago moole e nder ɗone kadi wayno o wetti junggo ko ñaguima duwa yo Allah addu jaam e laamu Sénégal yo addu jaam e nder leydi Sénégal yo Allah addu jaam e nder dunde Africa kono kadi yo Allah addu jaam e wonande ko ardina hono dunde Africa ko wonande dendagal leyɗele afrique ene wayno ko kanko addu ɗum ni hen kono kadi Allah addu jaam nder windere nde kala yo Allah addu jaam hakkude ɗeɗon leyɗele ha tengti wiyama ko wayno Russie e wonan to banggue Ukraine wayno ɗum ɗon tigui sikki ala wayɗen gueɗe foof kalama hen duwama hen ni henna
Bandiraɓe tedduɓe, ko yewti hono yeɓoɓe walla hono hettoto ko yewti hono jobbo tivi international Sadourka Abdoulaye Hamadi Sarr, ko ndenɗon en wayno caggal nde haala nde en mbawa wasde haalde ko towɗo yontere tawa nden yontere kadi ko yontere walla ñalawma teddiniraɗo kala ko yewiti e hono rewɓe ɗum woni ko mbiyata hono fet international, ko yewiti hono banggue rewɓe ndenɗon en wayno oɗo ene fet ko dendinɗo dendagal hono rewɓe aduna ɓe foof ndenɗon en wayno Sénégal kañum hoore muɗum mawni ni ɗum ha no fewi sanne ko nder ɗum noon won ande ko wiyete hono jakoɗo kaptunata kala wiyete gueɗe rewɓe hay ko taari ɗum inna wiya hono ndey Sali Diop ene wayno kanko ne weltimo no fewi no fewi, o jotodiri o jokkodiri kadi e walla o joddima jonɗe kettiɗe wonande yogay hono pelle rewɓe ɗen pelle rewɓe ɗen wayno kamɓene ɓe kaali ene wayno mbi ko Allah e saago kamɓene ɓe toppite haqqillaji mbatte e mabɓe ni henna holko jeeyi sababu muɗum sababumuɗ wiyama ndeɗo no yontere holko nafata walla holko gollata walla holko waɗata sen mbi yontere jonɗi ko balɗe sappo joyi ɗe foof ene wayno wiya ko 15 national de la femme nder ɗum noon hollitama ala ko halten sowona ƴewde haqqe jojjande kanko yiti hono ɓiɗɗo debbo darde muɗum e golle muɗum yonno ko rewɓe goni foof ko debbo woni foof, so moƴƴi ko debbo, so boni ko debbo, ene wayno ko debbo ni jeeyi sababu haymi gaari aduna heni yene nder ɗum noon wayno wonne rewɓe yogge e wonne rewɓe kañum foof kaali hujjaji men goytim hujjaji men yo mbadde feere doke kala wiyte hono hujjaji walla wiyte hono jojjanɗe mumen. En ƴetti yeru wonande banggue rewɓe safroɓe ɓe kalliti wonande ko yite hono sage femme en waɗa infirmiére wayno kamɓene ko leti somi jeehi to banggue diwanuji ɗi eɓe tampina no fewi no fewi e yeehi ni ha wonande e wojoga e woɗa yimɓe mbatti tonko fideɓe dike noon ɗum ɗo ko Allah e saago tigui rigui ɗum ɗon wawa tigui rigui safrede ko yaawi e ko yacci nder ɗumonene kadi en wayno haalan noon tan wiyama wonande hono oɗo jagoɗo kafnata kala ko yite hono gueɗe rewɓe kaali no joni joni inde makko e nder ɗumon en wayno Allahji Macky Sall kañum hoorimo weltima no fewi no fewi nde o jooɗi e nder batu jagorɗe to neho palli de la république mbiyen galle lamorɗo e nderɗumen wayno holliti e wonande o weltima no fewi no fewi, o yetti kadi o waɗi félicité, o yetti kadi o wi ono ndeɗon yontere walla oɗo ene ñalam ko ñalam tindira kala wiyte ono jinnaɓe meɗen rewɓe nder ɗumon ene wawi taw ardi ɗum ko ndey Sali Diop kono o weltima no fewi no fewi e wonande ko ndey Sali Diop e nderɗumon hollitamen wayno waɗimo félicitation. E ndera ɗumɗonne kadi hollitama wonande ha jonde ma en jurno seeɗa to bande wonande to banggue hono fedde rewɓe ko nderɗum kadi waɗande hono pelle cente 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 kañum e koyemumen hollitama en wayno so tawi gonani e leydi, so tawi gonani e nokku, en wayno onno nokku fewata ni hen nder ɗum noon hollitama alam hiya alam ko gajata alam hiya alamaru ha jalniga tan wiyede kala nokkuɗo wonnoɗo worɓe liggorno ñande hen kamɓe foof yoɓe mbaɗa feere ɓe liggo kala debbo liggorno yo dartin golle muɗum hawa foftade ni henne kono noon ɗum ɗo ko laataki caggal ɗumɗonne kadi en wayno hollitama to banggue rewɓe rewɓe caggal nde goppi wonande hono barmiji ni walla defnirɗe ɗe yiyat gorko ya ena defa walla ene ñemtina defoɓe caggal ɗum onen kadi ene wayno jiya gorko ya ena wamba ko eɗen cukalel ni walla tan e gorko ene ya ena waɗa walla en ñemba kala ko wiyeti hono gueɗe tawɗeɗon gueɗe kadi ko gueɗe ganduɗa ko jutir kala ko fati hono golle rewɓe ɗuman ko siftinde tan e tentinde tan ene wayno kala rewɓe gala ko meere e meƴelde. Heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jobbo tivi international mbiɗeni sawtou Abdoulaye Hamadi Sarr koye nder ɗon en wayno hay oɗo en saaha to banggue kabaruji meɗen sikki ala ene wayno so tawi en kaali ɗum ɗon ma en jaa ha to nayyi e hono nokku taw on nokku kadi mo ganduɗa ko nokku tigui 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 walla nokku mo ganduɗa jaafo ɗon wayi ko nokku mo welani haalde no fewi no fewi no welani haalde no fewi no fewi wiyete ko wiyete kala saaha gorjiguenaji walla mbiyen deɓar gorkanɗe ke hawruɗo e ni hen wayno konngol ene gammotini nden ɗum rewi ɗum rewi ha yomɓe wayno keewi hen yitede ni hen yogaɓeɓe keewi hen nangguede koye nder ndiɗo no mbadi noon hokkat hen fartan gam haalde ko wiyete hono fedde tan ɗon fedde noon ko fedde wiyande andu samma jikkoyi en wayno ɓen ɗone kadi ko dariima gam haɓade kala wiyte hono gueɗe jowite to banggue dabari gorko yagal nden ɗumnoon wonande Sali Diop kañum hoore muɗum wonande no holliro wi ko ɗum ɗon mukku mukku hay goti tan ɗum ɗo ene laato nder leydi Sénégal nde wonno leydi Sénégal ko leydi pinal ko leydi yimɓe leydi moƴƴuɓe leydi kadi laptuɓe leydi kadi wonande hono yimɓe laptuɓe cer ndeke noon kala ko wiyte hono gueɗe ɗeɗo ne mbaɗe to banggue hono dabari gorki yagal e wadde ɗumɗon mukko hay goti ene laato nder leydi Sénégal hollitio wi yeru muɗum ni ko wonande ko caggal nde deftere nde winda ene waɗi kene won hakke kelle ujunaji tati 300 page ene wayno ala foof 3000 page ene wayno ala foof ɗo jiyata hono gueɗe dabari gorkadi haala e nder hen ndeke noon mukko ɗum ɗon hay gotita eɗum laato nder leydi Sénégal Alhaji Macky Sall hoore mum jaɓata hono ko wiyte hono ɗen ɗon gueɗe
cikkan mone kadi ɗon Papa Amadou Sarr on woni on délégué général entrepreneuria rapide ene wayno kanko ne riwama e golle makko ji saba muɗum ko yewti hono oɗo ene ñalam teddinaa kala wiyteno rewɓe woni konnguɗi haalnude konnguɗi ene wayno kankonguɗi gammutinɗi wonande hono rewɓe meɗen walla jinnaɓe meɗen wayno ɓen ɗon e kadi jaɓani ɗinon konnguɗi ni hen wiide ko wiyte jafoɗon konngol ngol so tawi debbo laaɓani potani nadde e juma walla jama cikkan ɗone kadi debbo e gorko potani salmodirde e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe ene gueɗe goɗɗe ɗum rewi ɗumɗa cen ene wayno ha ɗum addi haala no fewi no fewi nder leydi Sénégal ɗum jeeyi sababuji ene wayno kanko Alhaji Macky Sall rima kanko Papa Amadou Sarr so ɗum ɓeni jeena toondena leydi Mauritania oɗo saha ne wayno haala maw ko nan toon hakkude leydi Mali leydi Mauritania cagarde yimɓe sappo majji ɓen majjuɓe noon hollitaɓeɗe wayno hankkadi haqilla e ɓuuri nanngude koɓe maaɓe e nder kerol wiyamon ala ko jeyi sababumum so wona wonan hono kono walla arme Mali o kañum felli ɓe ni yeena nder ɗum noon ene wayno addi haala no fewi no fewi hakkunde na leydi Mauritania kam e leydi Mali koye nder ɗum noon ene wayno asimu goyta neli hono seeto muɗum moola nango moolete warti ɗon ko jagoɗo kalfinaɗe kala witi hono gueɗe Mali naaɓe inna wiya hono Abdoulaye e Diop gam jokkodirde wonande hono laamu leydi Mauritanie e ƴewre oɗo saaha ɗeɗo caɗele holno safirte kono noon wonande laamu walla kono mbe leydi Mali ene wayno ɓen noon koko jiiɗi lundade ɗum nende wiide ɗum ɗon woodani caggal ɗon bandiraɓe tedduɓe ene wayno jaaɗa ha to ne hakkunde Russie e Ukraine musibaji kewɗi pitali kewɗi kalkima hono kaɓirɗe kewɗe keeɓi hen bonnede nder ɗum noon kadi ɗo Alhaji Macky Sall kañum hoore muɗum joddima jafoɗon joddaki kono noon o noddimo téléphone noddi wonande hono mawɗo Russie walla gardiɗo leydi sindi on woni Vladimir Poutine e yewtude beele jaam ene arta e hakkude leyɗele ɗiɗe e nder ɗo noon holli tamene wayno leydi Sénégal kañum ko leydi nanggude jambure wonan hon ɗeɗo ne caɗele gondade toon bandiratteɗo Allah jaaro on jarama saago Allah saago moɗon sawtude ko Abdoulaye Hamady Sarr hayso ko lawol